ñaama yara, ay haray ɗo no ɓuyni, no ɓuuɓi. A fuyɗi, a perdi, a anndaali. Min ko ɗum mi mari ko mi haalnama. Si a jaɓi ndaaru intérêt ma visa on ɗo. Ko ɓay miɗo anndi a alaa hakke, ɓiɓɓe am ɓen fof ko an ɗum woni alaa hakke. Ɓay a alaa hakke ko ɗum waɗi anndi piya alɗa. An a ronku heɓude hay fus e juuɗe oɗo gorko. Ɓay noon a inni a yiyata a nanata. A nana ñande laabi ngu. Foy mara ko mi haalnama. Nen he kono he. An anndi taw ko on woni problème on. Onon on faamaali. Gasa hara depuis arɗon ɗo, hiɗon suddi action ji ɗi. No gasa hara ɗe balɗe ko feƴƴi ɗo, on yii ko woni feƴƴude kon ka nder galle ka. Baaben loƴa. Ko vrai fettere ɓe ñama kuure. Ɗon anndi tawi ɗon ka hiɓe ɓuri ɗen ɗo. Min non ɓe ronkay lan. Min ɓe ronkay lan. Habbo haa dewgal ngal huma. Jokku haaju ma. Fii hoore ma yo maapen. Min fii am hay si maapinaali. Ɓen hiɓe ɓuri fettere ñama ko foyoton mi ɗon ko vrai posonneer. Jokku haaju. So yimɓe alaa heɓude. Min non ko mi hinnata ma kon. Ko mi hinnata ma kon. Ko ya vise intérêt ma ko ɗum mi innoma. Ko ɗum mi innoma. Sa inni noon wawata wonde aray ɗa heɗa. Na wawata mi haala problème on ko mi. Min mi tankino boy. Min mi tankino. Heɗi ket. O anndi problème on ko on. Ko yeton ɓe ɗo. Hay mi waɗi ɗo huunde ko fanndini wo o nanay ɓe na. Ɗum ɗo geraaki. Waɗi ɓe qualifié lan wa bare feetudu ka yaasi hara min mi jeyaaka ko ɗum ɓe qualifié lan. On anndaa ɗum mi yiyay. Mi haydana o kiikalaajo. Jokko haaju ma. Ɗum ɗo ɗo so walla lan billahi no min mi yara mi yanaali en. Mi anndinte huunde wootere. Ɓay ko wonnon ɗo ko ɓaylan ɗo min kadi. Ka, ɓayda ɗo ka, ko sabu ɗum ka. Maamaare hulɓinirtaake feƴƴu ma en ka kay ko jokku haaju ma hay sa maapaake huunde. Yeto ma ɗum. Miɗo anndi annditi ɗo ka mi naɓata. Si mi naɓii ma toon, ko direct loja o yaltinay ɗo kiikal on. Si mi naɓii ma ɗon, baabe loja ko dégage gol ɗo kiikal on min. Ah, min de lan hooli. Kono faalira ɗaano. Lan hooli. Hee. Ɗum ɗo waɗaani no jale, waɗaani no siññine. Mi yewto on ɗum ɗo. Ɗo waɗa yummiraawo wi'a, no loja ni raɗo baamu. A waɗi raɗoɗaa ɓiɗɗo ma. Hee? Ta ɓiɗɗo ma on koye dewgal fempiiɗo. Ko mo jooɗi humi dewgal ɗo. Himo fempiiɗo, himo waɗa banniyaagal. An neene boobo, miɗa jooɗi ɗo, miɗa suti ɗum ɗo. Kay ɗo wi'a Allah no yiɗi ko wonɗaa waɗde ɗo. An ko ni ne'irta ɓiɗɗo ma on. An ko ni needi ɗo ne'uɗaa ɓiɗɗo ma on hakkunde ma e Allah, neene boobo. Awa min, kon ko wonɗaa wowlude ɗo, ko fenaande wonɗaa wowlude. Min si tawi ɗa waawi banndiyaagal, maa ɗum hiɗa anndi piiji, a ɗaɓɓay ko nawraa tun to. Min a ukkataa ɗum am min yanni bar ko mi wonɗo. Min non ko mi kiikalaawo. Hiɗa jenti, si kala bante, si kala bante haɓɓitike, diway naaru honko. Ee Allah ɓe, awa kiikala no waɗi puri fempi. Ee, accirani sonkugol ɗo fiyam, ɗon sikkude ko non tun feewi. Ɗon sikkude ko non tun, mi jonni on respect, haa miɗo jono hannde ni no jala so ɗaɓɓiti lam, billahi wallahi tallahi. Si mi ɓeeki on bande ko yoɓɓitorɗo wo ko mi non. Dami battu. On feewi. Mi wiyata, wallahi hannde so ɗaɓɓiti lam, hannde ɓiɗɗo mo hoolorɗo on sikkuɗon haray ni, mi neemi on mo jooɗi ɗo, mi yaltiray ɗo no mi yaltiray. Non. Hey, hey, Fanti, ko ñaari ñaari nangata ñaari. Fan ko te goɗɗo nan ɗo voix ma. Torike man jeejina. O, ɓe gayni. Ɓe ñande. Kadi ko kamɓe ɗum fuɗɗi yedde jaw. Min. Awa sonkite ɗo. Min ko mi kiikalaawo njanɗuɗo Fuuta Jallo. Ɗon faala o. Mi wa, mi sape, tagaaɗo no wawɗaa wo. No wawɗaa wo. Mi hulataama waɗugol ni. Onon ɗo ko sonnaaɓe on anndaala. Kono si tawi mi maayaali, tawi ko mi anndi kon bontaali. An jiwo, ko mi wi'uɗaa, lencay lan banto woɗa ko woɗi. Firta. Maayaali. An mi waɗi ko lam tankita. Eyo. Ukkay nder ko gas. Mi ferma. Mi? Ko aduna ma on perdi. Ko mi aduna ma on perdi ka. Ta meman, ko ɗum memantan. Ko ɗum memantan. Si bobo nene bobo bandijo. Jentala. On hulata. Ñandejo ñamama. Nene fanke, nene fanke. Ara wasta na ɗo min ko ɓe ñande ɗo nani ka. On nani? Awa si debbo ɓe haaju kala bante bonay. Ko min halkuɗa, ko na ko loje addi ko duncammi. E kono en laala. En laala, ko min duɗɗuɗa e ɓernde. Ti wawa hannde en maaya e nder ɗo makko. Ko min. Hey, Loje Jallo. Alay, ko jam? Ko jam tun. Eyi, ko fii jeere ma nden ɗo. On finde ni lan mari. Non, accu hakke ko mi déranger ma. Eyi, jeere ma nden ɗo. No gasa hewti nokku goo an tigi ko tawata a anndaa fii mum ɗo. No gasa kadi hewti ko ɓe hocca ma ɗo, ɓe naada ma kaso, kala ko nder ton luttata. Ɓaa a ƴetti hoore ma, a waɗi mo alaa hakkil. A ƴetti hoore ma, a waɗi mo naataali lekkol, anndi aduna on no fewnori no. Yaa hoccoyaa yimɓe ɓe a anndaa ko iwri, a anndaa ko fewri. Debbo janano tun e leydi jananiri. Sinaa wakkiliiɗo o haray ko banndiijo. Yaa hoccoyaa ɓe, mooɓoyaa ɓe, ara wi'a an hiɗa fawtaade ɓe, hiɗa jommbude ɓiɗɗo oya, hiɗa ɗumannaade oya. Awa ko mi wi'ata ma tun, no gasa hewti ko naata ko maa ɗo, tawa nder ɗo fow ko ƴiiƴan no hibbi. Tawa hoore goɗɗo no taƴi no wallenaa ɗo. Hiɗa jenti, ko mi yewtir ma non ko waaju. E ɓaa mi waɗanii ma doy mi tawi a jaɓataa, ko mi faalaa ko yaa yewtu jeere maa nden, yo ɓe heɓan hakkil. Mi faala yaa yaw joɗɗinaa jeere maa nden waajoɗaa ɓe. Piiji maɓɓe ɗin, yo ɓe ɗuytu ɓe waɗa doy, doy, doy. An kadi, ardana hakkil fota. Fii taa heɓu problème ko maaɗa ɗo. Hannde, hannde a anndataa huunde. Ɓaa hiɗa mari jawdi, hiɗa beppini gallewil, hino woodi ko maañoɗaa gunga. Donc, alaa ko mi wowla hannde. Hiɗa jenti, kono yewtooɓe ta ɓe ukke problème. Ɓaa ko ɓen ɗo woni yimɓe maa ɓen, ko menen woni gaño maa. Donc, yawiyaa yimɓe maa ɓen. Yo ɓe accu ta ɓe defe problème. Si ɓe defii ma ɗo problème, ko ɗon anndataa ko ɓen ɗo woni ne ayɓe maa ɓen. Nii ni ɓay hiɗa e jam, a anndataa giɗo ma, a anndataa gaño ma. Si miɗo yewtude ma, a wi'ay ko doodi woni mi yewtude ɗo. A wi'ay ko salte woni mi yewtude, ko kiikalan, ko kiikalan bula woni. Ko nganndaa hiiri weeti, no watta tun e am, mi jaɓi. Si a set. Donc, ardin ñaa, yewtoɗaa yimɓe maa ɓen ɗo, yo ɓe waɗu doyi, ta ɓe ukke problème. Mi waaji ma tun non. A anndaa non ko sabu honɗum mi yewtan ma. Kono min miɗo torii Allah, yo Allah ɓeydane jawdi maa ndi, yo Allah ɓeydu barki maa kin, yo Allah dande problème. Amin. Nani? Baaben. Ko ɗum ɗon. Ko mi wattanta on ɗon kadi. Problème mum fof ko on. Ah, ok, mi jaɓi. Tous les problèmes, c'est vous. Ah, d'accord. Pourquoi? Parce que mi wondi ɗo, Sonko alaa, gere alaa, mais onon ñande o ko histoire on ɗo ɓe minde. Ka baya kay ko mi suttino fii makko ko problème il hammi jombi mo. Ok. Mais seydi mi addi mo mi faala jombude, onon haani ɗum ɗon waalanaaki on. Few, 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 few. Ko hatta C'est que ɓe wuuri kon ko galle ga, est-ce que ɓe dérange on? No dérange de la. No dérange de lan hay joppe. No dérange de mi ngaani ndi. No fattinde mi hakkille ɗe. Fewndo say mi anndaa ko honno mi wayi. Baabe, ko mi raɗi kon baya, ko ɗum ɗon sufini ma hakkille ɗe. Ɓee ɗo fus waɗa. Hiɓe waɗi mi Baya non min no waɗi la. Hiɓe waɗi mi ɓe ɓe adduɗaa ɗo, hiɓe waɗi mi moƴƴa. Ƴetta ɓeyngu ma raɗoɗaa mo. Ƴetta rewɓe jananɓe. Nan moodi accu moodi. Nan ɗo no ɗa wowla ɗum ɗo hibboyte ko ñooge. Ƴettete salte bonɗe. Alaa gollirde ganndal maa ngal. Mi sikkuno ɗa mari hakkil. Kono mi ndaari mi tawi a alaa ñaa, a alaa teddungal, a alaa hakkil. Neɗɗo le jooɗoto miijito. Neɗɗo janngitoto jannga jamaa o. Mi wi'aari taa nafu goɗɗo ko yaasi. Kono annduɓe nafataa ɓen. Kono mi ndaari mi tawi a alaa ñaa. Kono mo suɓaari ko jooɗo, immoda e ñooge. Ñuwa see Baben, ça suffit. Baben, o feetiri la moggo. Ko min tun woni ka suuɗo. Naa mi ɓiɗɗo mon Baben? Naa ɓiɗɗo. Jamais. À moi non plus. Non, Baben. Ah, bon. Oui. Hewti hannde ɗo. Hewti ɗo hannde. Moodibbo. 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 Billahi nene ɗa on tin kadi. Billahi ɓe setta. Ay sarali ko tono kam warde. Ko tono arde ay sarali. Ko tono arde. Allo, anki ɗo may sa déclasse anki mi noddi ko to. Allo? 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 Wattata hen bona tanki. Wicci. Min waccata goɗɗo wona tanki. Yaw nodditano mo on kadi. Waay, nene anda. A kerten fetta. Eh, dari ɗo hara duɗɗam. I, ko galle mani kan, ko galle noɗo mani. Baba, ngal koy Ko galle mani kan, ko galle ɓiɗɗo mani. Ko ngarta tam ɗo dari bonkam. O gandi nane ni o ngari ɗo na nder. Wonyoroy galle. Mi sali mi wonata. Ene, an ko honɗum faala? I? Ɗo gandi ko mi faala. No, min a welatala ma nde. Andi ko honno mi faala. Safi, ko ngarta tam ɗo dari, ara e honku gollam duɗɗam. Ka ko honɗum faala? Min iɗa andi a welatala, mi faalaka ma ko waɗaɗa, e ko waylaɗa. Ina mettam, ina luuɓa. Welanmi. Accu moodi mi feƴƴa. Accu mi ƴetta baba, mi feƴƴa. Ayan sa acca, si acca, ngunni kam mi huwete ko jiga huwaji jiɗo. Par ce que mi yewtima ala nan. Mi he, a welatala. Accu haala, accu mi hetta baba ngal mi feƴƴa. Na ɗum wi, wi addi lan ɗo. Ɗo, ɗo, ko galle ɓiɗɗo andi, ko galle an kadi. Na ɓiɗɗo ma jomba ɗo, na ɓiɗɗo ma darni ɗo. A faami? A addi gel. Waɗu no arta tam ɗo dari, hun kam, ayan sa haqqila. Si a haqqila ɗo ngoniri kam mi dolete nder ɗo. Si a haqqila mi dolete si yalta nder ɗo. Mi huwete ko jiga huwaji jiɓe. Min. Mi wiyolete si a yalta acca. Accitu laawol ngol. Hey, si a yaltani, Allah. Si a yaltani ɗo mi woni kam mi ukkete ñakko. Mi ukkete ñakko. Si a yalta ɗo mi e puƴe ma. Hay fus a wawantano. Hay fus ni rien. Ndara la maron ka sela la ni. Dani kon mi faala. Accitu laawol. Dani kon mi faala. Faala ka sika koko wonɗa wadde. Iɗa jenti. Min noon, min si tawi ɗa waasneede maɗa boni ña, a ɗaɓɓay ɗum ko ɗaɓɓira ko. Mi yiɗa to, no, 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 ka yewta fus. Min si waasneede, yewtuma Ino ko mi faala, ino ko mi faala ma. Min a wawata yande hoore am. Safe, safe. Seede ala hakkil, hay mo yimbaadi ma ndi, yeeso ma no wayɗo a wi'ay bongawil heefangil, yeeso ma ko wayɗo wa linngil heefangil, andi kon mi faala. Kuya mu bagasi ma kala ko ɗum, clip e kala ko ma won ɗum ɗo, mo a fulkannoɗa ko yaasi. Min miɗo sikkude ko an ko ba, min miɗo sikkude ko a dewo, min miɗo sikkude iɗa andi Allah ko gooto. E jaka ko doloke on jani. Jaka, a yummirare pada padare, a yumma. Tawata an, a Safe. A nunɗa, a laaɓa. An miɗa wawi innude a ɗo layda. Hakkunde ma e Allah e taguɗo ma o. A kiikalaajo, jabbaaruujo, kiikalaajo, duuɓi luttiijo. A miijiiɗo hewtude ka maaya. An ko waɓe a ɗowa plus e moyen. A iwoni a yummiraare bandiire. A yummiraare cekkelre. Eɗa ƴetti ɓiɗɗo ma mum ɗa. Sape ƴetti ɓiɗɗo ma addi mo ɗo naari ko dewgal makko woni. Hiɗa murtini ɓiɗɗo ma addi mo batti mo nder ɗo. Anndi kon mi faala. Mum kala ko wonan ma ɗo yaltinami ɗo nani. Fewno ko fottiten hakkille ɗo. Kala ko wonan ma ɗo. Min ko yaasi nani. Abbola. Parce que fewno ko fottiten hakkille ɗo mi simi. Ayi o mawɗo. Ñande min e o mawɗo men nanngodiri. Nde ñande kuuron ɗo fanɗiray men. Sabu mi accantaa mo hay sintere wootere. Ko aadenjo bonɗo, aadenjo mo hulataa Allah. O mawɗo. Mi muññike, mi muññike, mi muññike, mi muññike haa mi muñcitike. Kono hay fus mi haalaali si Allah on newni jaɓi. Ko min haala. Jogiti. Jogiti. Ko ko wiyaade? Jogiti. Jogiti. Jogito. Yewɗo ko iwɗa. Ko mi won. Ko iwɗa. Ko yaasi. A yalti. Man. Ko mi wonɗa ɗum. Ko mi wonɗa ɗum de. Yewta mi wo. Ella. Yewto ba ka ba. Fiɗɗi. Ko yaasi. Tugla. Ton wonta. Tami yiite ɗo de. Ko non sifa. Kon kon. Kon kon. Awde tangal batal ka ki kalaga. Awde tangal batal ka kono en huwondiray si Allah jaɓi. A inniɗan peet. Ami hollete min hoore alaa ka hakkil wona si Allah jaɓi. On jaaraama. E ɗo yeeya ɗo jus e ndiyam. A walle lam e ɗo. Hoore alaa. Jaara. Jaaraama. Ɓe mari bof warbaade? No, lanni. Bana bobo. Alhamdulillah. On fini jam? Jam fewtuɗen. Aw. E baɗi lanɗo. Non. Ngabal on ecci. Ecci jawɗum. E ko baɗum ɗon yalti non ko nga min alaa. Non. Mi alaa ga, Hafsa alaa ga. Parce que si min nga ɗum, ɗum ɗo watta. Hay sa maɓɓaake. Mi torike on, mi jeeji on. Mi julɗo jeejirte. Yaafa mi, Allah yaafano ɗum. Si on jooɗike baaben on,